jamanu ɓooyi yaade yimɓe ɓe ene kutoro daabaaji ngam humtirde haajuji munen gila ɓe mbaɗanno bamɗi e pucci mbam pucci e geelooɗi ɗum fof koko waɗi pittaali ha e cowuuji joni noon ɗo puɗɗi natande ko wiyeteno joljippooji taw ko jamɗe ɗum ɗo noon ɗin baɗɗanteeri hankadi natti waɗɗede kono ko jolateeɗi ene joge majje baɗɗeteeɗi ko wayno motoji kono ko adi fof iri feeñde koko wiyete laawol laana jorndi laawol laana jorndi nde feeñi nde ɗum woni geɗe baɗɗe fayida no feewi hitande 1850 to leydi Engele 1840 ɗum woni fartange mawɗe e kumpital mawngal wonande aade hankadi watti hutorade jamdi ngam wawde humtoyde haaju muɗum taw wona daaba ɗum ɗon noon nde ɓe mbaɗi ɗin daabaaji noon hankadi noon laawol laana jorndi dari laawol laana jorndi ɓooytani ko welo ari caggal muɗum nde oto ari woppani waɗata ha laana ndigowo feeñi hen ɓe mbi ɓe jawnorama ɗum e laawol laana jorndi ɓe jaltinen cifaji kewɗi ɗum ko tramway ha ɗo e Sénégal addi joni ko wiyete terre nden noon ɗen geɗe kala ha e beeyoje ɗe kono kam ɓe jejjitani ko adi fof ɗen geɗe taw laawol ndiyam e jolirɗi taw ɗum kam feranoma ɗum ko gandanɗa woni batoje ha e laade jahoje to goɗɗi